Banndiraaɓe, sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, heɗiiɓe, ndaarooɓe Ayaw Pindi TV, mon e mon kala salminaama, innde mum e yettoode mum. Caggal yettude Allah, ko juulde e Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. En njetti Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala, dokkuɗen tigi haa mbaawɗen jottaade ɗo hannde. Ko noon tigi njettirten neene e baaba, njetten kadi seerenɓe men, woni hilifaaɓe men diine. En njottiima jonnde pulaagu, jonnde men, yewtere men pinal hanki e hannde. Pinal hanki e hannde addanton ɗum ko sehil mon, giɗo mon, giɗo fulɓe kala, Tidiane Toussar, debbo mo Horndolde Saare Ñang. Ko on tigi arti jottaade yewtidde e mooɗon. Banndiraaɓe ɓiɓɓe fulɓe, fullaaɓe lamɗam, wiyooɓe mbiimi e mbiimaami. Eɗen ngoowi weltondirde e banndiraaɓe kala e sahaa. En ngarii kadi jooɗaade jonnde pulaagu ngam weltondirde e banndiraaɓe. Pinal hanki e hannde noddi ko ganni men, noddi ko cifti men, noddi ko daari men, noddi ko culture men, noddi kala ko ɓiɗɗo pullo. Kala ɗo ngonɗaa, e ɗo ngonirɗaa, e ɗo ndillataa, e ɗo ndillirtaa, jonnde men pinal hanki e hannde tigi ene nodduma ɗo. Noon en dañi hannde mbelamma, en dañi kadi fartaŋŋe joddaade e gorko pullo. So wiyaama holon, wiyee Samba Seck. Samba Seck, min mbiima bisimilla ma ɗo tigi e Ayaw Pindi TV. Samba Seck goɗɗo kadi heedi banngam e Allah. Hannde noon, Pindi TV, holko taari kam? Ɓeɗo Seck Seck ɓe ɗiɗo so taarima Sar Sar, oɗon nganndi hannde noon weeɓata. Ɗum noon, bisimilla mon e Pindi TV, bisimilla mon kadi e pulaagu. Calmina banndiraaɓe. Eeyi, mi salmini denndaangal Pindi TV na fof, Tidiane Toussar, mi salminiima debbo Cuballo, jaaltaaɓe Samba Ngaari Maayo. Mi salmini kadi wondiiɓe maaɗa kala e wonɓe sababu jonnde meɗen ɗo hannde. Mi yejjitaani hono miñam sehilam. On woni hono Kisma Sy, gorko mo Juli Samba Mayel Jeeri. Kanko ndewnan mi calminaali e junngo makko, mi yettina ɗum galle o. Denndaangal banndiraaɓe yeeɓooɓe ayaawo mooɗon ngo fof kadi mi salmini ɗumen, mi wi ɗumen bisimilla muɗumen e yeewtere he. Ko noon tigi, Samba Seck, ɗum noon, bisimilla ma, ndokka yimɓe morceau, ngartane mbundi mbundi yeewtere he. Njuliyeejo, e nenam njuliyeejo. Njuliyeejo damani, ko njuli Sumbaka Demba. Njuli Sumbaka Demba ka damani, Sumbaka Demba ka Aysata ko Njaay. Salamale Njaaye, mi nani njulli Njaayo. To e Fuuta, ko ga e Damga Njaay. Eyo, salamale Njaayo. Njuli Sumbaka Demba ka damani, Sumbaka Demba ka Aysata ko Njaay. Salamale Njaaye, mi nani njulli Njaayo. To e Fuuta, ko ga e Damga Njaay. Eyo, salamale Njaayo. Salamale Njaay. Eyo, mi nani njulli Njaay. Aha, ko to e Fuuta Njaay. Ƴeegulla nani maaya. De la yene safne le fel bagan furani fura se ko tako. Yo wano final, la final, la final. Yo wano final, la final, la final. Jomam. Aha. Seck. Soko be mana matar kuna ngiaka e. Matar ko baɗe cokane. Kanu baban petellaji, pake baban laaɗe. Ndungu baban demminare, geji wota ko tarota ko. Kala juuɗe gejolo, tariɗo ge ñalay nange. Jaltaɓe Samba Ngari Maayo, Tijaniyatu Sarr. Ehe, pullo. Salam aleyman. Bimi Sakke ko ñeeño. Enenam ma bo kay ko ñeeño. Gorko yo mo juli Samba Mayel Jeeri. Kecce ngel ɓura duuɓi salino miñeede. Kisma si sawande e ma. Aran jaaden Hamadi Hunare. Legal mabuɓe hayre kametwa. Min koye mi salmini jingenaɓe tako faade nden ɗori. E Fuuta. Gelajo Ba Pullo Jeeri. Gelajo Mamadou Alassane Ba Pullo Jeere. Mamadou Alassane Ba, Samba Alassane Kame, Barka Alassane Ba Pullo Jeere. Barka jibini Souleymani Barka Ba. Ehe, fulɓe gurnankoɓe Matam. Min koye mi salmini. Oh, Fuuta. Salam ale Njaay. Eyo, mi nani njulli Njaay. Aha, ko to e Fuuta Njaay. Ƴeggula nani maaya. Ela ene safne lefel bagan furani fura se kotako. Yo wano finalla, finalla, finalla. Finalla, finalla. Basal bara. Sikru Bula, Samba Seck, ɗo min panndoma ɗo kaari ha ɗon. En beltinima bandiraɓe, en calmini bandiraɓe, en calmini Ibrahima Ba toon to Bordeaux. En beltinima kadi bandiraɓe jooɗiɓe ɗo tigi, e tawtara woni Kismasi, gorko Mouhamadou Hunare Ba Modi waɗɗani ɗo. Jari Sow, mi salminima. Ɗum noon, machallah, Samba Seck, yimɓe kay majjani hol gonɗo Samba Seck, ngam machallah, dande ma welde e golle ma kadi laftude e banggue ganduɗa nanggande fulɓe ɓe. Kono hari kamin jiiɗi gandude hol gonɗo Samba Seck. Tidiane, mi salminima, encore une fois de plus. Min jeeyami ko Sinthiou Mogo, département de Matam. Ene woni hakkude men Wourossogui 11 kilomètres, ko ɗon jibinami. Kadi ko ɗon mbaɗanmi évolué. E oɗo saaha hande, woni sababuji ɗi ko banggueji ɗi, to banggue musique, e to banggue enseignement. Kono kam ko joƴƴini en ɗo hen hande ko, to banggue musique o, koye oɗon dillanmi, koye on, koye dow ɗum ɗon ne kadi garmi ɗo hen, wadde sensibilisé e hirjinde yimɓe pour andinde ɗumen ko gonmi e dow muɗum ko. Eyyi. Ko noon tigi, ka jangguinowo, kadi duttoɗa gonɗa musicien. E gueɗe ɗiɗi haɗe ganda, haɗe ɗe jaadani no, haɗe metti kadi ganduɗa wadde mémorisé e nder haqqille muɗum, jangguina, duttoɗa kadi mbaɗa musique. Ko hunde sattude, wona hunde wemde. Eyyi, ko hunde sattude, parce que nalankagal namdi ko temps. A yahat ɗa, aɗa yaha hande, janggo, ñalliɗa, hiiriɗa, jaam hiire mon, jaam ñalle moɗon. Alors que enseignement, il faut ko joɗɗa sur place. Kono Allah ne walli, machallah, gueɗe ɗiɗi ɗe foof quand même mboɗo essaye waddude hen. Gueɗal hen foof mi hokka ɗum haqqe muɗum ha timma. To banggue enseignement to joguiɗa ko gollal janagal. Donc alay saago daña ko wayno week-end en tan walla vacances no gonirɗe ɗo joni ni. Mi ara, mi wawa wadde kadi épanouir sur le plan musique. Mbele musique o jeunatama e banggue to jangguinta, malla jangguingol ngol waɗatama empêché e banggue musique he? Non, pas du tout. Musique o ko kañum waɗata gêné, mais jangguingol ngol kam waɗani, gêné no fewi. Parce que toon ko gollal janagal. Alay gollal janagal kam sa ƴetti engagement, alay saago mbaɗa respecté, ko woni hakkude ma e employeur ma ko. Mais to banggue musique o, ko ɗum ɗon woni ɗon kam vraiment ene waɗi caɗele. Parce que ko namdi ko mi wawata heɓde ɗum no fewi. Namdi ko liberté, alors que liberté o weeɓani. Kono kam mboɗo sippira hen, peut-être, ma wonno Allah waɗi, inchallah. Tigi Allah ko ballo. Min jii premier album, guddiɗa, guinirɗa ɗum ko Doole Fouta. E Doole Fouta noon eɗen gandi holko soomi ko fewi. Parce que eɗen gandi Fouta e doole mum, Fouta e cuusal mum, Fouta kadi e jamaragal muɗum. Fuuta e ngenndiyankaagal. So tawi ngannduɗaa inniri album ma Doole Fuuta, holko saabi ɗum? Addani mi wiide Doole Fuuta ko Fuuta hannde e oɗo sahaa. Sa yimmi Doole Fuuta ko waɗde rendre hommage jeunesse Fuuta fof no fotirno e doole maɓɓe e darnde maɓɓe. Parce que ko heewi hannde ko woni Fuuta, ko waɗa toon to bannge mahanteeri, to bannge infrastructure, hôpital uji walla école aji fof koye ɓiyyam Fuutankooɓe, presque ko ɓuri heen heewde ko à 50%. Donc, alay sago ɓeeɗoon sukaaɓe yaltuɓe, njehi ladde harbiyankooɓe leñol, ɗanniiɓe, liggi haa mbarñi, ngartiri, mbaɗi investir e gure mumen, ɓeen mbaɗe rendre hommage. Hannde Fuuta hay sino laamu ngu ne wallini, ko ɓuri heen heewde ko gure ɗe mbaɗani koye muɗumen. An won ko ngannduɗaa heen. Sa yehi wayno Horndolde, poste santé o, sa namndima ma wiye ko ɗanniyankooɓe mbaɗi feere haa o maha, haa o uddita. École aji e ko noon, jumaaji e fof. Donc, vraiment, ɓeen ko dariiɓe no feewi. Bannge goɗɗo o kadi ko sagataaɓe heddiiɓe e nder wuro he kadi, e nder leydi he, ɓe ngannduɗaa njahaani, ko dawooɓe jeeri, ene ndema waalo, ene ngadda gaweeje, ene ngadda fof, ene ñaame. Donc, ko ɗum tan woni ɗon Doole Fuuta o, ko rendre hommage à la jeunesse. Tigi, men ngarte e namdal he, en ngaynaani, kono aɗa waawi hokkude yimɓe morceau goɗɗo. En calmini Serif Diaw, en njuuriima ɗum, gorko mo Horndolde, salminaama, juuraama. E ngal dingiral ngal nganndunomi, ko noon de pijannomi mboɗo lewo. E ngal dingiral ngal nganndunomi, ko ɗon de pijannomi mboɗo lewo. Nden jamma jengi, jengi haa koode ñaari. Koode ñaari, ñaari haa ndogu fayni haa sanga yeweende giɗo suppite bempeje miijo. E giɗo hatti giɗo andi gilli giɗel tisi. Nden jamma jengi, jengi haa koode ñaari. Koode ñaari, ñaari haa ndogu foyni haa sanga yeweende giɗo suppite bempeje miijo. E giɗo hatti giɗo andi gilli giɗel tisi. Ngarmi ndari me dingiral. Koyni mi ngimi asman kelelo wooda kaɗooje. Ndarimi kuɗo teyi koyni mbollimta koode. Ɗum ko ɗo cuuke bawngal, ɗum ko junngo ñiiwa. Ngarmi ndari me dingiral. Koyni mi ngimi asman kelelo wooda kaɗooje. Ndarimi kuɗo teyi koyni mbollimta koode. Ɗum ko ɗo cuuke bawngal, ɗum ko junngo ñiiwa. Njimi lewru, njimi ɗe koode yana cinki kammu. Cikkata ko batu wonno, batu lamɗo noddi. Caggal nde batu fusi, barlaɓe care weeyo, sinkori ɓe bakay danawol gooto kala yabba ñaaja. Njimi lewru, njimi ɗe koode yana cinki kammu. Cikkata ko batu wonno, batu lamɗo noddi. Caggal nde batu fusi, barlaɓe care weeyo, sinkori ɓe bakay danawol gooto kala yabba ñaaja. Aha. Ngare dingiral, mo arani kala yo tawoyam galle Farba. Hal fof ko wone dingiral, enenam ko woni toon ko wona mere, wona cangarteji, wona fijirde giɗaɗe. Woni toon ko uureki leɗɗe baata, cifti daari belɗi jimɗi mannooɓe. Rewɓe njimanno ko gilli, worɓe noon ko biɗo wela, layannooɓe payga. Salaam aleykum, Mara Pulo. Mariam Wada. Mariam won Wada, min koye mi salminiima. Debbo yomo Hayre Mbaara. Chéri Oumar Wada Jaltaɓe. Ngare dingiral mo arani kala yo. Ha joni, daroɓe Ayaw Pindi TV, eɗen jooɗe, eɗen gona e yewtere men Pinal Hanki Hannde. Eɗen kuufi worɓe awluɓe ɓe, eɗen ndi tigi ɗo pannoɗo mo ɗon tigi, ko ɗon tigi o ari. En calmini bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe, wattuɓe haqqillaji mum e Ayaw Pindi TV. Jamma e ñalawma, ene ndaara, ene mbaɗa commentaire. Jettora men tedduɗo, timmuɗo faade men. Mi salmini Ibrahima Barka Ba, to gorko Taga Tallu, malla mbiya gorko mo Bordeaux. Ɗum noon, Samba Seck, aɗa andi ko jimata ko ne weeli, machallah. Ɗum noon gartanani kadi e morceau goɗɗo. E ngal dingiral ngal gandunomi, ko ɗon de pijannomi mboɗo lewo. Ndeysaan. E ngal dingiral ngal gandunomi, ko ɗon de pijannomi mboɗo lewo. Nden jamma jengi, jengi ha koode ñaari. Koode ñaari, ñaari ha ndoggu foyni ha sanga yewende gila suppite pempe jemmijo. E giɗo ati, giɗo andi gili gidel tisi. Sky. Ngarmi ndari me dingiral. Koyni mi ñimi asman kelelo wada kadoje. Ndari mi kuɗo teyi koyni mbollimta koode. Ɗum koɗa cuuke bawngal, ɗum ko jungo ñiwa. Ndeysaan. Jimi lewru, jimi ɗe koode yene cinki kam. Cikkata ko batu wonno, batu ngu lamɗo noddi. Caggal nde batu fusi, barla ɓe care weyo, sinkori ɓe bakay danawol goto kala yabba ñaaƴa. Jimi lewru, jimi ɗe koode yene cinki kammu. Cikkata ko batu wonno, batu ngu lamɗo noddi. Caggal nde batu fusi, barla ɓe care weyo, sinkori ɓe bakay danawol goto kala yabba ñaaƴa. Ndeysaan. Ar. Ngare dingiral, marani kala yo taw yam galle Farba. Hol fof ko wone dingiral, enenam, ko woni toon ko wona mere, wona cangarteji, wona fijirde giɗaɗe. Woni toon ko uureki leɗɗe baata, cifti daari belɗi jimɗi yimannoɓe. Rewɓe jimanno ko gilli, worɓe noon ko biɗo wela, layannoɓe paykayo. Ngare dingiral mo arani kala yo taw yam galle Farba. Ske. Salam aleyma pulo. Dawda Moussa Diafla Bannam. Diafla. Gorko yo mo wendu boseyaɓe. Hay yo jala leñol, yolti leñol. Yo Allah sure, Allah rene. Amin. Dawda Moussa Diaflo. Jabel kangele ngo kala ko cure natama. Mariam Polel. Fondu kange Mariama. Debbo yomo hayre mbar. Chéri Oumar Wade, Mariam mi salminima. Ayo, Jabel kange lengo. Sam. Conka Dingiraali, dingiraali ɗi ko ɗo mbayrunoomi, ko ɗo mbayrunoomi, ko min waddunooɓe aadi. Waddunooɓe aadi mbiimi to fijjiiɓe naati gila e sikkeeji ndaw faade e manngal pijirlooji. Mate ko ɓe yaaɓe ma taw koye mogginiiɓe. Ma ɓe ngii ko huunde dogi mooli pulki cuuɗi. Mate wone maɓɓe nootitiiɓe pijirlooji. Kori pijirlooji goɗɗi hono buuba tuubakooɓe. Ñiklooji meere kom to waɗi ngala haaju ƴeewtande dingiral ɗo waaldanno sonko sonko. Gila nde jamma naati haa hoodere jayre feeri. Kori ngare ngubbiten ne dingiral men kaŋŋe Boora. Ngare nootoɗe, holko woni toon? Holko woni toon? Ko woni toon ko wona meere? Samba Gueye Ndioro, ngara dingiral, Tijani Saare Lam, kori ngare nootoɗe. Ɗo Samba Sekru Bula, kori ngara dingiral, Kisma Siye Lam, kori ngare nootoɗe. Holko woni toon? Ko woni toon ko wona meere, e wona cangarteeje, wona fijirde gila. Est-ce que on njii kam mi ami, mi ami haa min ngannduɗaa warni. Ɗum ko gorko pullo tagi ɗum, oɗon nganndi ɗo memi ɗo, min ɗon ne wela mi. Ngati so wiyaama dingire hanki, aɗa anndi yewtere nde ko pinal hanki e hannde. Pinal hanki e hannde noon eɗen nganndi soomi ko pine meɗen. Pine men hanki ɗe ngannduɗaa ɗe kersinaaki haalde. Pine men hanki jaaduɗe e fulla, jaaduɗe e fayida, jaaduɗe e teddungal, jaaduɗe e mbelamma. Nde wonnoon nde dingere meɗen pusa, sarooji meɗen natti. Ko lomti ko ɓe mbi ko pine, kono mbiɗa sikki pine ɗe haɗe ɗeɓi jiiɓaade. Ngati ɗe ngaddanaani en ko njiɗɗen ko. Nde wonnoon so wiyaama dingiral tan, so dingiral ummaama fayte ko jama. Jama noon ummetaake faye dingiral. Dingiral noon holko soomi? Ko heewi yaltatnoo ko e dingire meɗen Fuuta, dingire hanki Fuuta. Oɗo morceau vraiment ko morceau baɗɗo fayida, kadi ko baɗɗo sens, kadi ko tindinoowo. Machallah, weli no feewi. Hol idée dokkuɗo mo haa njimɗa dingire meɗen Fuuta hanki? Eyi, sa yii dingiral haalama, ko findinde yonto hannde oɗo saha yo ɓe ngartir hakkillaaji maɓɓe e ko ɓenni ko. Sabu ɗum koye dingiral janngate ko heewi. Eɗen keewi wiide oɗo o surgaani. Sa yi wiyama o surgaani, c'est parce que o rewaani e dingiral. Sa rewi e dingiral, nden ko cifti e tindi, e geɗe goɗɗe kadi e gowondiral hakkunde yimɓe ɓe, haa waawa ittude gacce woni heen, yimɓe mbaawa suusondirde, mbaawa nafondirde janngo so tawi mawnidii heen. Ɗum tagi njiɗmi ko artirde ɗum ɗoon e nder yimɓe he, yo sukaaɓe ɓe kadi njanngine holko woni e dingiral he. Omo wiyee heen, omo haala heen haala pijirlooji goɗɗi, mate ko ɓe yaaɓe walla taw ko ɓe mogginiiɓe. So tawii tan sukaaɓe ɓe ngartiranaaka ɗum, ɓe njiiloyto ko pine goɗɗe. E so ɓe njehii pine goɗɗe, ɓe majjat. So yehii haa ɓooyi ko kamɓe ngonata janngo, yonto renndo ngo ko kamɓe ngonata heen janngo. So tawii ɓe mawnidaani e pine meɗen e aadaaji meɗen, ɓe kuccanta ko geɗe goɗɗe, ndeen ma waaw tampinde meɗen leñol ngol. Goonga laaɓɗo, Samba Seck, aɗa anndi Fuuta hannde ne yeewi. Ko tagi Fuuta yeewde, ko ngannduɗaa, ko wonnoo ko iwi. Ko wonnoo ko mbiɗa sikki alaa ko bonnunoo. Ko pinal ngal ngannduɗaa, fina tawa men jooɗɗo. Fina tawa men ngannduɗaa mo tiitortoɗen. So tawii en ngaccii mo, en mbiɗa sikki addanii men caɗeele. Parce que addanii hannde Fuuta, so a yehii toon tan, so a jooɗii mbiyata ko hannde Fuuta ne yeewi. Puis ngannduɗaa, dingire meɗen gonnooɗe ɗe, ko dingire jewtunooɗe Fuuta. On sahaa, so a wonii toon, a miijotaako ni yiɗde yaade bannge goɗɗo. Parce que eɗen njiya ɗoon neɗɗo nden yaha haa France, yehi séjour mum arta jotto Fuuta. Mbele ruttaade e hanki meɗen, ruttaade e fina tawa men. Mbele sen nduttiima heen, holko bonnanten malla? Yo, vraiment, sen nduttiima heen, ɓeydoto tan ko sañde en, ɓeydoto tan ko tiinnude en, kadi waawde hirjinde en e waawde ɓamtude en. Ɗum tagi vraiment yo yimɓe ngarta cosaan muɗumen. En calaaki jiggoyaade, kono jiggaade bonaani, kono boni ko waasde fanndinde ko muɗum ko. Donc neɗɗo yo fanndin ko muɗum ko d'abord. Noon tigi, Seydi Seck. Ɗum noon, en calminii Malaaɗo. Eɗen nganndi on ko jeewo Kisma Sy. En calminii mo no feewi, en njuuriima mo, en calminii sukaaɓe ɓe. En calminii kadi ɓiɓɓe fulɓe ɓe. Deeɗam Kadia Dieye toon to Canada. Mati salminaama. Matu salminaama, juuraama. Mbaya Gadio toon to Amérique, en calminii banndiraaɓe fof. Fati Gamel, giɗam, sehlam, mi wiima Seydi Wele, mi salminiima, mi juurimaama. Haa jooni de, njaadaten koye Samba Seck, eɗen nganndi ko yimata ko no weli, ɗum tagi en mbaawaa junnaade haala he. Ndokken mo kadi o hokka en morceau goɗɗo. Oɗo morceau ko njillu. Kaaƴel Mamoudou Daay. Ndeysaan. Jeerel yo, jeeri yo, Kaaƴel Mamoudou Daali, jeeri so welti gubi macciruɗe cayaale. Ndeysaan. Jeerel yo, jeeri yo, Kaaƴel Mamoudou Daali, jeeri so welti gubi macciruɗe cayaale. Jeeri ko mata, jeeri mboɗo yiilo, bonjoloy, jeerel yo, jeeri yo, Kaaƴel Mamoudou Daali. Jeeri so welti gubi macciruɗe cayaale, ciruɗe cayaale, battuɗe nammaare, siro waaro, bonɓe ñaame leydi. Jeeri ko mata, jeeri mboɗo yiilo. Jeeri so welti gubi macciruɗe cayaale, ciruɗe cayaale, battuɗe nammaare, siro waaro, bonɓe ñaame leydi. Ndeysaan. Lacciri muɗi rawandu cilal difti, cilal difti nayejo hemnoy dow lekki. So ɓoti ndiddi boyuji karte kaje, karte kaje mawɓe gila ɗum bonirani en. Lacciri muɗi rawandu cilal difti nayejo, cilal difti nayejo hemnoy dow lekki. So ɓoti ndiddi boyuji karte kaje, karte kaje mawɓe gila ɗum bonirani en. So galo lele jawo ja, so galo lele bapullo jeram, so galo lele bapullo jeram, Abu Tafa ba galo jinda ɗanata gido. Ndeysaan. So galo lele jawo ja, so galo lele jawo ja, Dawda Musa ja galo jinda ɗanata. Ɓeydu Booso yaaɓe salamaale moɗon. Arkoden ñaarwal, arkoden ñaarwal, Yaya Seydou Ba, arkoden ñaarwal. Kelle buna tiiɗata, ñaamowo buna kañum murtata. Arkoden ñaarwal, Sidi Salyelam koten ñaarwal. Kelle buna tiiɗata, ñaamowo buna kañum murtata. Mbiɗa ko? Oh, Samba. Salaam aleykum moɗon. Ndeysaan. Ngilam koy mele moɗon. Koko jeerinaaɓe. Takko faade soge dimbeje. Ko ɗon de tawno mi Yaya Siyo. Gro bandu Sali Ousmane kamen mamma. Hayo, hayo mi dañe soge dimbeje. Beñu Ganna, Beñu Ganna Samaria Mola Baroga. Amady Diawre Fonde. Gorko yomo Sinthiou Mogo. Sare Beñu Ganna Samaria Mola Baroga. Ayo sare ndogu ndogu jama. Ko ha cewele doge boli. Ko ha cewele doge boli. Saanga nde kuri kumbi kaaƴe muti yo. Ko haa Moussa Ladel ladi yo. Horndolde naaɓe gillam wele moɗon. Tijani Sarr gillam wele maɗa. Ko haa cewele doge boli. Saanga nde kuri kumbi kaaƴe muti yo. Ko haa Moussa Ladel ladi yo. Ƴewtande lumlumo ko lummini. Ƴewtande lumlumo ko lummini. Kor gillam, kor gillam wele moɗon. Kor gillam, kor gillam wele moɗon. Ko noon tigi Samba Seck, golle ma jooɗi peewi, machallah. Ndaroɓe Ayaw Pindi TV fof beltima so nani dande ma nde ene belto, par ce que ko jimata ko ene findina, ene tindina, ganduɗa kadi ko jimɗi cosaan. Kadi aɗa andi, oɗon gandi jimɗi men cosaan ko jimɗi jangguinoji, kadi ko pindinoji. Kadi so ɗum kadi sa waɗi ɗum kadi ganduɗa hawata min, ngam ganduɗa jogade kayitaji e ɗereji, windude e tindude e famminde e jangguinde. So tawi a yiɗi yimi ndi ɗo jimiri, ɗum bettata min, kadi hawata min. Mi salmini Yaya Niane toon to Amérique, chéri Ndeye, salminama, juurama. Mi salmini Tabel Mignam, Tabel Kebe, salminama, juurama. Kono noon, Samba Seck, haade ma hokkude mi seeɗa, oɗo gorko gawlo mo ganduɗa, komi gowɗo waddude makko yewtere kala saaha. Nde wonon ko moƴƴo. Vraiment, o wona haaside. Par ce que ɗo wona goho, wona ɗiɗi, wona tati, kala artiste jooɗi ɗo, joddima e makko. Mbeɗa yiɗi mbaɗana kam guitare ma o seeɗa. Taw ko acable an goto. Ndeysaan. Ndeysaan. A Farba. Ndeysaan. Seydi Seck, oɗon nganndi gorko pullo wona haaside, machallah, o weltanaama. Jooni, Samba Seck, holko ngonɗa e dow mum hannde e musique ma? Hol surprise mo joganiɗa e leñol ngol? Holko njiɗɗa waɗde? Hamin nganndi aɗa mérite Sorano, aɗa mérite Grand Théâtre, aɗa mérite succès, par ce que dande ma ne hokkuma ɗum, cuusal ma ne hokkuma ɗum. Hol surprise mo joganiɗa hannde ɓiɓɓe fulɓe? Eyi, oɗo sahaa mo ngonmi, ngonmi koye promotion he, par ce que mboɗo jogii album mo ngannduɗaa mboɗo foti waɗ ɗum enregistré ɗo e yeeso so Allah jaɓi. Donc min ngon koye préparé album o, mboɗo wiya tan waajiɓe après deuxième, premier album 2009, e 10 ans après, jooni mamin ngummono inchallah deuxième album, ko ɓooyata ko so Allah jaɓi. Eyi. Ko heddi ko noon, ko hirjinooji tan e voilà. Ko noon tan. Est-ce que a meeɗi waɗde salle tan taw ko salle mawɗo mo ngannduɗaa ɓe leñol ngol fof ene nootima heen? Salle Bon, taw ko ɗo e Dakar kam meeɗa. Mais Fouta kam, min njehi gure keewɗe. Amin mbaɗa toon spectacle uji, amin njeha e festival uji. Par ce que mi waɗi représenté laabi ɗiɗi walla laabi tati ni région de Matam e Festival national des arts et des cultures. Donc, ɗon kam min juwi toon no feewi. Heddi noon ko ɗo heen e Dakar, min ngari ko jooɗaade, min ƴeewa kadi waɗde ɗo heen spectacle uji so Allah jaɓi. Mais aan ko Fouta tan kettirnoɗa waɗde ma? Eyi, ko Fouta tan ɓurmi hettude. Comme no mbimami ni noon, noon janngingol ngol, mi dañaani temps no ngartumi ga heen. Kono so Allah jaɓi, ma mi ƴeew arde, mi wona ɗo heen, mi ƴeewa waɗde ɗo heen. Kono a meeɗa ɗannaade waɗde? Yaltude caggal leydi heewaani, ko rarement. Mi meeɗa kam yahde ko leyɗeele tuubakooɓe, kono ko e ndigil ndigil tan, Mauritanie en, Mali en, e ko nanndi heen. Hay ɗum ne koye vacances tan, par ce que mi alaa temps no feewi. Eyi, voilà. Ko noon tigi, Samba Seck, golle ma ha jooɗi peewi. Ndaroɓe Ayaw Pindi TV, kala saha, kala oɗon beltane yewtere mon, Pinal hanki e hannde, addani on ko yoddi, addani on ko hannde, addani on ngannduɗaa jimanowo en dingre men hanki. Eɗen nganndi hanki men sofaani. Ɓiɓɓe fulɓe, duttoɗen e hanki men. Oto ngaccen hanki hannde men o haa laaɓa car. Kono duttoɗen e hanki men mo sofaani. Hanki men mo hersinaaki, hanki men jaaduɗo e kulol, jaaduɗo e gacce. Dingre meɗen, kotane kaaƴaaɗe men, ñorgooji men, boloŋaaji meɗen, eɗen nganndi tigi koye fina tawa men taweteno. Ɗum noon, duttoɗen e cosaan men, cosaan men ko ɗum jogiɗen, ko ɗum kadi woni, culture meɗen. Ɗum noon, Samba Seck, aɗa anndi ɓooyata, mbaynoɗen. Aɗa waawi hokkude yimɓe morceau dabbo tan, après, mbeɗa anndi ɓooyata ngudden yewtere nde. Hollam daye ma, Sira Soma, hollam daye ma. Ko dono bamma koy solele, hollam daye ma, ko Sira Soma, hollam daye. Ko Sidi Salielam, hollam daye ma mi yiyani hono ma. Ko Sidi Salielam, hollam daye ma mi dañani hono ma, hollam daye. Ko wulle ñaayo, ko gawlo liggoto, Samba Sekrubla, ko gawlo liggoto. Singole, singole, sadi. Farba tan, Farba. Samba wat ko tawɗa bonatama. Ndeysaan. Gawlo jimowo bonnani gawla. Gawlo koɗowo kay bonnani gawla. Ka jimowo ka koɗowo ka gaskinowo. Gorko yo mo goli boɓel saare. Farba war ko tawɗa kay bonnatama. Oh. Aɗana mi miijaade taniraɓe Bubu Demane. Ni ba Bubu Mbob, salam aleyma. Chéri Wulum Ñang, min ko mi salminima. Hayyo, debbo gawlo, salam aleyma. Ko Demba yillo mi, ko Demba Sembelu yillo mi. Ko Demba yillo mi, ko Demba Sembelu yillo mi. Kiloji 5 maaro Caroline. Teddungal ma Tijani Saare Lam. Hey. Kiloji 5 maaro Caroline. Teddungal ma Kisma Siye Lam. Mbiɗa ko? Ko Demba yillo mi. Ko Demba Sembelu yillo mi. Ko Demba yillo mi. Ko Demba Sembelu yillo mi. Kiloji 5 maaro Caroline. Teddungal mon Pindi TV. Skay. Teddungal mon Pindi TV. Ko Pindi TV, Pindi TV. Pindi TV, kori cuute juuɗe mon dow. Pindi TV, on nawirayo. Skay. Ko Demba yillo mi. Ko Demba Sembelu yillo mi. Kiloji 5 maaro Caroline. Teddungal ma Demba yillo mi. Ko noon tigi en njii Kisma Siye e Ndey Fatou ngami haa mbarñi. Samba kam haaletaake. Samba Seck, golle mon peewi, machallah, plateau kadi jirwi. Eɗen nganndi kadi ɓiɓɓe fulɓe ɓe kadi so ɓe keɗiima, so ɓe ndaari kadi ɓe mbeltoto hano hannirta ni. Kono noon ko weli yonata, Alpha Idara wiyata, so wonaa ɗum mbaalen ɗo haa weeta. Kono ko ɗo mbaynortoɗen, wayno banndiraaɓe, ngudden yewtere nden. Eyyi, donc, mi salminiima, mi salmini denndaangal yeewooɓe Ayaw Pullo fof. Ardiiɓe ɓe, ko wayno doyen Abou Samba Diop, e grand Hammat Thiam, kamɓe fof mi salminiiɓe. Mboɗo wiya ɓe yo ɓe njokku golle, ɓe mbeltanaama no feewi. En calmini kadi, en ñaaganiima Allah moƴƴere, hono monsieur Daouda Dia, mo ngannduɗaa kañum ne kadi ko gaɗoowo golle baɗɗe fayida no feewi. Donc eɗen mbaɗa mo remercier au passage, e denndaangal yeewtiyamɓe fof. Mboɗo waɗa kadi remercier fedde sehilaaɓe Samba Seck, woni fans club Samba Seck. Ko wayno Djiby Fedior, Ya Seydou Ba, Sidi Sall, Kadja Niang en, ɓe ngannduɗaa ngoni ko toon to Matam. Kamɓe fof ɓe mbiyama chapeau, mention spéciale. Yo ɓe jokku golle, minen e maɓɓe, inchallahu rabbi. Ko noon tigi, en calmini bandiraɓe, Alassane Abou toon to Côte d'Ivoire, ha salminama, en calmini Malle Guissé e bandiraɓe kala. Oɗon gandi kadi oɗo maquillage joɗɗo ko Kumbis Babou, Kumbis Fatim Samba Diop. Oɗon gandi wona haside, ko kanko tigi waɗanta min oɗo maquillage joɗɗo mbaɗodani. Bandiraɓe, ko weli noon, yonata. So wona ɗum, mbalen ɗo ha janggo. Eɗen gandi ko yimata ko ene weli. Ɓiɓɓe fulɓe kala so keɗima kadi ene daña hen weltare ha no haalta ni. Jarama Samba Seck, hettanno en to guitare to, bandiraɓe. Hettanno en to kaɓirɗe to ko Samba Gueye, camarade ma ganduɗa mo sofani golle o, e Ndeye Fatou Massili, Thiat Walo, oto banggue. E Abou Soumaré ko kañum jaggannono ga banggue, Diary Mignam, kisma si neɗɗo huccete am tigui, mbeɗa daña hen beelamma, ko élément Pindi TV toon ko France, mbaɗo golle joɗɗe. Bandiraɓe, ɗo e yesso haalirde he ko sehil mon, guiɗo mon, guiɗo fulɓe kala, Tidiane Yatou Sarr, debbo mo horndolde Saare Niang, Paliba e Boubou Jeeri, hedorango e molorango, hersi Allah yuwe deɓe, ko on tigui huccete mon ɗo, malla mbiya debbo ngawle e ngarango wuuro Penda Moussa Boukary. Ko on tigui huccete mon ɗo, bandiraɓe, jam dow, jam less, jam kadi ɗo hakkude ɗo. Enen ɓiɓɓe fulɓe kala mbawen hejje hen. So gueno o ñaawi ɗo e Pindi TV, inchallah.